fada ɓiɓɓe sel jam hande bo en ɗo be Moussa mbiyeten fan sel jam gerdiɗo sel jam ha gawdere Moussa ko waɗi an aɗo yerdi sel jam waɗi miɗo yerdi sel jam kam ngam sel jam ɗo huwa ɓernde gotel ɓe ɗon mari mawɓe huwoɓe ha nder sel jam marwa ɓe ɗo andi bo no sel jam huwrete kañum man on en ɗo balidi sel jam en ɗon be maɓɓe ko duuɓi noy ha sel jam man on min andiri kuuɗe feere toujours ɗum sel jam man tan. Assalamu aleykum. yewwa ko miɗi wiigo ngar to woodi membre en sel jam gari ha gawdere bo ha danay e tawan Moussa nda on giɓe toggore sel jam bolo sey filmano ngal ɓawo bo ok on giɓe toggore Moussa ok Moussa min daray téléphone ma kam téléphone ma bo min tammino min dara téléphone mo Moussa bo téléphone am bo ko feti téléphone fu on faman yewwa téléphone fu ɗum ɓe sel jam to ngam mani ɗum confiance gaɗon gawdere pat ɗaɓɓaɗo kanko on bo créé fada nder WhatsApp fada ɓiɓɓe sel jam ha warti yimɓe ɓe seeɗa ɗo ko nder maga min jaɓɓitikon ɓe seeɗa